ewa hakkunde men ɗum jar e fata mi laara to kajjeto awa wadde bismillah rahmani rahim mine kajjeto ngoni ɗo miɗen jiya saare haji minen de min janngani kono miɗen gandi seeɗa wallahi ko wayno pular o ha Qur'ana ɗum fof miɗen en gandi seeɗa wallahi Allah yo noon wodi tan komi kalta ɗo seeɗa musidɓe si on nani ta on looɓani tawi aɗa ñaama mbiyata ko bisimillahi allahumma barik lana fihi sa hempini mbiya alhamdulillahi hamdan kasiran tayiban mubarakan fihi saɗa yaha ladde mbiya bisimillahi allahumma inni a'udhu bika min alkubusi wal kabais sa hempini mbiya gufranika ewa si tawi aɗa ɗano mbiya bisimillahi allahumma bi ismika amutu wa ahya ɗanoɗa sa hejji mbiya alhamdulillahi allazi ahyana badama amutuna wa ewa mbiya ewa jono si wonti ko wayno pular to seeɗa miɗen hen jangi seeɗa ko wayno jimi pular kono noon bandiraɓe min mantaki de wallahi min mantaki hen ko jimi pular min mbaɗi wonbo min ñembi te kadi on ne ko he gandal muɗum yahata mata wodi komin kocci hen seeɗa eywa miɗen hen mbawi yaaru an suka debbo yaaduma hano caygal dimal mbaadima hano kangelengo sinki ɗum ko ngal pulal moosoma rawni nandi e 15 lewlewal ɗakkude tondu ɓawli nande dina Allah boɗejo bewɗo mbo pamnoraki kesal walla Allah minen bomi sare haala selli aadi weli wiide jeewal minen bomi sare haji min pannorta kensal min maɗaw komi ɓalejo Allah addi kanko ɓalejo ko noon jiitami ɗen momi kensal ko haram Allah yiɗa kensal mbaɗen saabi Allah moppen kensal Allah addi kanko ɓalejo addi o ko boɗejo min nangodiri hen kadi kadi minen mi haala hen eyyi addu ewa merci on jarama gonga ngela songel ko ngel wiyata ko yontam ko jimi ko jinmi mi jam ruttima ko yawti jiɗɗimi ko yontam liwti esiraɓe am cuumin jalti naka haɗam haydi ko beyti sijidara on tiwaji cukaga on ticaji mangu ko so sapeje haji fodde ɗo tolnimi majju deka naywude woni koye arde bawi ɗo natti arde baroji mi natti ɓorde fodde ko julde horde kaw saabu battane gurɗo ko mayde kabbo ɗen faggudu baraji gollen ɗan ten boroji ande ɓammo heɗo kabbo ɗen faggudu